eyyi bandiraɓe gatton hakke jaafoɗon eɗen jiiɗi namnade Asma'u Bari hol sababu kikiɗe makko hande o quoi ɗum noon oɗo gatton hakke seeɗa Asma'u Bari hol sababu garal maɗo hande Alhaji Mokhtar Sow alhamdulillah rabbil alamin ɓe noddi min ɓe mbi bamarankoɓe ɓe mbi yo ɓe jooɗi ñanda ɓe mbi ɓe annaka ɓe jeeyi ka bana ka ɓe nani gollame radio ji e téléji ɗum noon watte fou yiyama e hikka kamɓe konkoɓe trophée ngaji gollamɓe leydi Mali ɓe tawa e maɓɓe ɓe cuɓike ɓe landike guereji fo ɓe jii e téléji ɓe jii e radio ji ko gaɗanmi ko to miɗe tawa e daraniɓe leydi Mali ndi donc ɓe kertaki leñol ɓe kertaki si ɗum ne mi suɓama e hakkude heɓoɓe trophée o donc ɓe noddi kam min haalanima e gaari e notikeɓe on haalali salɗo a nani ɓe kokki en trophée ngaji annina ɓe kokki e médaille ngaji ɓe mbiya daranade Mali gollande Mali no jamɗe deeƴere wartata e ko gaɗanɗen hono tampuɓe dara ɗumani par ce que keraki e mbi pullo kaaɗo si o fou ko mawɗe e gaɗanamɓe o tampuɓe fou mbiɗen on ɗum weeliɓe ɓe mbi wona leñol gotol neɗɗo tan darani on hande sa ƴeewi warankoɓe ɓeydo ana gondi e men dande on eɓe jaadi e ko gollaten ko en kertaki ɓe mbi Mali tan Mali yalta e tampere e tiiɗalla ɗum darani ɗen weeliɓe to sallah Asma'u Bari hol ewnago ewnotoɗa malinaɓe rewɓe worɓe bon ewnagol fou gotol jogimi malien fou naata damgal gotal yaltide damal daroɗen kokkodiren juuɗe yoppe koye sabi de fay so pula ko wi jam sani ɓe joddiɗa heɓani jam de bon sani leñol gotol a heɓde jam kina en fof kokkodiren juuɗe on no gatten ni sa joddi a heeɓi jam e koddiɗo ma a heɓan jam ɓoyɗo ɗum woni ko tewtanammi ɓe tinno itta konnagu e daɗu kokkodiren juuɗe sabi sen kokkodiri juuɗe hande leñol ngol tuufa guite sen ɓami woɓɓe en ɓattini meɗen fay so wonko waɗi fa heɓa en kamɓe yomi si goɗɗo kamɓe immoto daro kaɓano en sabi ko sakti joni ɗa nani bokke ɗen ɓaleɓe ɓe ɓuuri daranade kammari hoɗum kammari en ɓattodiri e mabɓe en kolliɓe e gana bon en kolliɓe e fof e rimdade en kolliɓe enen goni inne gote baba ɗum weeli ɓe hande so immi kala ko waɗɗo